Kuuɗe Lilaaɓe suura 12 aya 1 yaaki 53. Istifanus metani kawtal mawɓe. Nden mawɗo mawɓe ardiiɓe diina ƴami Istifanus wi'i, ko ɓe mbi'ata dow maaɗa ɗum goonga? Sey Istifanus wi'i, bandiraaɓe am e dañooɓe am, nane ko mbi'aymi. Allah joomu mangu wangani maama meɗen Ibrahim cerel ko o wonno leydi Mesopotamiya, ko o jooɗo leydi Haran. Allah wi'imo, wurta leydi maɗa e yimɓe maɗa, njaha leydi ndi kollaymami. Nden Ibrahim wurti leydi Kaldiya, o yahi o jooɗi nder leydi Haran. Gaɗa mayda nyaako maako, Allah umminimo ɗon ma, yaarimo nder leydi ndi jooɗiɗon joni. Allah hokkayimo ndonu leydi ndin ko yaɓande o oyre, amma o waɗanimo alkawal hokkukimo ndi warta ndi maako, kanko e ɓiɓɓe maako, ko nde o wala ɓiɗɗo e carel ngel. Ɗum woni ko Allah wi'imo, ɓiɓɓeji maɗa njaha e leydi woɓɓe, yimɓe leydi ndin gartirayɓe maccuɓe, ɓe torra ɓe duuɓi 400. Amma mi torray ɓenɗon yimɓe gartirɓe ɓiɓɓeji maɗa maccuɓe. Gaɗa majum ɓe mburtoyto leydi ndin, ɓe mawninayam nder leydi ndi. Nden Allah waɗani Ibrahim alkawal, naaduki woni ko hollata o jaɓi alkawal ngal. Nde Ibrahim dañi Icaaku, gaɗa balɗe 8 o naadimo. Non Icaaku ma naadi Yakubu. Yakubu ma naadi ɓiɓɓe muɗum 12, kamɓe ngoni maama en meɗen. Maama en meɗen nani lawliiru Isufu, ɓe coorimo o warti maccuɗo nder leydi Masar. Amma Allah e wondi e maako, hisnimo daga torraaji fuu, hokkimo faamu, haa Fir'auna laamiiɗo Masar andi ka maako. Fir'auna wartirimo mawɗo nder leydi Masar, haa dow wuro muɗum fuu. Sey weelo kallungo waɗi nder leydi Masar e leydi Kan'aana fuu, ngo torri yimɓe, haa maama en meɗen dulli ko nyaamata. Nde Yakubu nani e woodi nyamdu nder leydi Masar, o lili maama en meɗen ton. Arande ɓe njahi ɓe ngarti, sey ɓe coƴƴi kadin. E yaadu maɓɓe ɗiɗawru, Isufu holliɓe o sakiraawo maɓɓe. Fir'auna bo andi bandiraaɓe Isufu. Nden Isufu liliɓe ɓe ngaddoya nyaako maako Yakubu e wuro muɗum fuu. Ɗutki maɓɓe waɗi yimɓe 95. Sey Yakubu yahi leydi Masar, o maayi ton kanko e maama en meɗen. Ɓe njaara Cekem, ɓe uwa ton nder yenande nde Ibrahim soduno to ɓiɓɓe Hamor e ajurfaari. Nde alkawal ngal Allah waɗani Ibrahim ɓadi heewuki, yimɓe Ibraniyanko'en ɗuuɗi nder leydi Masar. E carel ngel goɗɗo warti laamiiɗo nder leydi Masar mo anda Isufu. Laamiiɗo on hallani lenyol meɗen, o torri maama en meɗen, o dooliɓe ɓe kubina ɓikkoy maɓɓe ngam kon maaya. Nder carel ngel Muusa danya, o ɓingel boɗngel na seɗɗa. Ngel reena nder wuro nyaako maagel lebbi 3, nde ngel hubina ɓii Fir'auna debbo hoccingel, wartiringel ɓingel muɗum. Sey ɗum jangini Muusa on andal Masaranko'en fuu, o warti bawɗo haala e kuuɗe. Nde Muusa waɗi duuɓi 40, o yahi to lenyol maako, ɓiɓɓe Isra'ilanko'en, ngam o yi'a no ɓe ngontindiri. Nde o yi goɗɗo Masarankeejo e torra goɗɗo Isra'ilankeejo, o walli Isra'ilankeejo torreteeɗo on, o fii Masarankeejo on, o warimo. O nyumi bandiraaɓe maako anditay Allah huutiraymo ngam o hisna ɓe daga jungo Masaranko'en, amma ɓe anditaayi. Nde fini, o tawi Isra'ilanko'en 2 e kaɓa. O yiɗi o siriyotira ɓe, o wi'i ɓe, higooɓe am, onon on bandiraaɓe, ngam ɗume kallanton ko e moɗon? Amma torrayɗo go'oto on turti Muusa wuttudu, wi'imo, moye wartirma ardiiɗo e kiitotoɗo dow amin? Min ma a yiɗi mbarayam no mbarduɗa Masarankeejo keenya? Nde Muusa nani non, doggi yahi leydi Midiyan. Ton o danyana ɓiɓɓe worɓe 2. Gaɗa o waɗi duuɓi 40 ton, mala'ikaajo wanganimo nder ɗemgal hiite dow leggel nder ladde, haade Hocceere Sinay.
Nde Muusa yi'i non ɗum hayɗinimo, emo ɓatto gam o raara. Sey o nani hononde Joomiraawo wi'i, min woni Allah mama'en maɗa, Allah Ibrahim e Icaaku e Yakubu. Muusa dari e diwna, huli raaruki. Joomiraawo wi'imo, ittu paɗe maɗa, gam wigeere to dariɗa nde ceniinde. Mi yi'i torra yimɓe am wonɓe leydi Masar, mi nani bojji maɓɓe. Joni mi jippoyake gam hisnuki ɓe. War mi lilma leydi Masar. Muusa mo ɓiɓɓe Israa'ila nganyuno mbi'i, moye wartirma ardiɗo e kiitotoɗo dow amin? Kanko woni mo Allah liloyi, wartiri mo ardiɗo e joofayɗoɓe daga maccungaaku e ballal mala'ikaajo wanganɗomo nder leggel ngel hiite. Kanko ardiɓe ɓe mburti leydi Masar. O waɗi kuuɗe kayɗiniiɗe e alaamaaji nder leydi Masar, e nder maayo woɗewo, e nder ladde jornde duuɓi 40. Muusa on kanko woni biiɗo ɓiɓɓe Israa'ilanko'en. Allah lildoyay on annabiijo bo am daga nder bandiraaɓe moɗon. Muusa on e nder kawtal mama'en meɗen nder ladde, emo wondi e mala'ikaajo metanɗomo dow hocceere Sinayi. Kanko Allah hokki habaru wolde kokkaynde yonki gam o waddana en. Amma mama'en meɗen jaɓaayi tokki ko o wi'i. Ɓe calanimo, ɓerɗe maɓɓe co'i Masar. Ɓe mbi'i Haruna, waɗan en Allahji ardotoɗi en, gam en anda ko heɓi Muusa burtinoyɗo en leydi Masar. Nder balɗe ɗen ɓe ngaɗi gagel jinaari, ɓe ngartirigel Allah maɓɓe, ɓe kirsanigel cakkiri, ɓe ngaɗi humto gam mawninki ko ɓe ngaɗi e juuɗe maɓɓe. Gam non Allah waylitani ɓe ɓaawo, aliɓe ɓe mawnini koode, nonno ɗum windira nder defte annabo'en wi'uki, onon yimɓe Israa'ila, duuɓi 40 ɗi ngaɗɗon nder ladde, min kirsanɗon marle cakkanɗon? Aa'a, naa ɗum min. On dondake lukuru Allah moɗon mole, kanga e Allah hoodere moɗon bi'etenga Rifan, Allahji ɗi ngaɗɗon gam mawninki. Gam majum mi riway on, mi yaara on leydi Babila. Istifanus ɓeydi metuki, wi'i, ndenno mama'en meɗen e ngoodi lukuru to ɗum hawrata e Allah nder ladde. Kayru hollata Allah e wondi e maɓɓe. Lukuru ɗum waɗirama non no Allah tindiniri Muusa. Mama'en meɗen doni lukuru ɗum. Ɓe dillidi e majum carel ko Joshua ardiɓe. Ɓe nattini ɗum leydi ndi ɓe njaɓi daga to leƴƴi ɗi Allah riiwi yeeso maɓɓe. Lukuru ɗum bo e ɗum ɗon haa jamanu Dawda. Dawda heɓi yidde Allah mo Yakubu. O tori mahuki suudu gam mawninki Allah on, amma o heɓaayi mahuki ndu. Amma ɓiɗɗo maako Suleymanu mahindu. Allah joomu mangu joɗatako nder cuuɗi ɗi yimɓe mahi, nonno annabiijo wi'i, Joomiraawo wi'i, dow woni joɗorgal laamu am, leydi woni to njowaymi koyɗe am. Iri nduya suudu mahantoyam, nde wigeere siwtotomi, naa e bawɗe am tagirmi ɗum ɗon fuu. Istifanus ɓeydi metuki, wi'i, onon ɓe ko'e caatuɗe, ɓe ɓerɗe keeferɗe, ɓe noppi ganyuɗi nanuki haala Joomiraawo. Ko nde on kabda e ruuhu Allah, nonno mama'en moɗon ngaɗuno. Moye annabiijo woni mo mama'en moɗon torraayi? Haa ma ɓe mbari wi'unoɓe aadiliijo on waray. Joni onon e ko'e moɗon on nyaami amana maako, on barimo. Onon on keɓi attawra daga juuɗe mala'ika en daga ndenno, amma on tokkaayi ɗum. Ngo'ol woni notol Istifanus, nde mawɗo ardiɓe diina ƴamimo dow ko gulliɓe mo mbi'ata dow maako. En nani no gulliɓe Istifanus yeeso kawtal mawɓe Yahudanko'en ngaddi ceydu'en fewre e mbi'a, min nani ko nde neɗɗo o'o e meta kalluka dow wuro ceningo e attawra. Ɓe ɗawti wiiki, ai Istifanus e wi'a Yeesu Najarankeejo sankitay wuro ceningo, nden o waylana ɓe donuuji ɗi Muusa hokki ɓe. Gam non ɗo'o to janguɗen, aya go'o wi'i, mawɗo mawɓe ardiɓe diina
ƴami Istifanus wi'i, ko ɓe mbi'ata dow maɗa ɗum goonga? En nani nder notaaki ki Istifanus notanimo, Istifanus hokki ɓe tariha mama en maɓɓe diga jamanu annabi Ibrahim haa yaaki cerel maɓɓe. Arande Istifanus hokki ɓe tariha mama maɓɓe annabi Ibrahim. Ɗiɗaɓum tariha Yusuf e sakiraaɓe muɗum. Tataɓum o meti dow annabi Musa. Nayaɓum o meti dow lukuru e wuro ceningo, wato to Yahudanko'en kawrata e mawnina Allah. Nden fii jowaɓum Istifanus meti dow catal ko'e Yahudanko'en ngam ɓe nganyi waɗuki ko Allah wi'i, nden ɓe mbari annabo'en Allah. Nder rammiɗinki haa meten dow majum go'o e go'o. Fii arandejum habaru annabi Ibrahim, aya 2 yaaki 13. Istifanus wi'i, bandiraaɓe am e dañooɓe am, nane ko mbi'aymi on. Allah joomu mangu wangani mama meɗen Ibrahim cerel ko o wonno leydi Mesopotamiya, ko o jooɗo leydi Haran. Ɗo Istifanus e fooɗa hakkillo maɓɓe dow ko o wi'ata ɓe. O wi'ɓe Allah joomu mangu, joomu bawɗe e teddungal e hoore muɗum metani annabi Ibrahim cerel ko o wonno leydi Mesopotamiya. Leydi Mesopotamiya ɗo hayri woni leydi Iraki joni e zamanu meɗen. Aya 3 yaaki 4. Amma Allah wi'i annabi Ibrahim, wurta leydi maɗa e yimɓe maɗa, njaha leydi ndi kollaymami. Nden Ibrahim wurti leydi Kaldiya, o yahi o jooɗi nder leydi Haran. Gaɗa mayde nyaako maako, Allah umminimo ɗon ma yaarimo leydi ndi jooɗiɗon joni. Ɗo Istifanus e hokka ɓe taariha no Allah joomiraawo noddiri annabi Ibrahim o wurto leydi maako e bandiraaɓe maako yaaki leydi Isra'ilanko'en ndi joni, wato diga leydi Iraki ko Bagadaza yaaki leydi ndi Isra'ilanko'en ngoni joni. Aya 5 wi'i, Allah hokkayimo ndonu leydi ndin ko yaɓande o oyre, amma o waɗanimo alkawal hokkukimo ndi warta ndi maako, kanko e ɓiɓɓe maako, ko nde o wala ɓiɗɗo e cerel ngel. Cerel ngel Allah joomiraawo noddi annabi Ibrahim wurtinimo leydi dañooɓe maako, waɗanimo alkawal hokkukimo wondi leydi ndi o joddoto e ɓiɓɓe maako, ko nde o nawyi e cerel ngel amma o dañaayi. Sey diga gaɗa ɗon Allah nder bawɗe muɗum e nayeeku maɓɓe ɓe dañi Isaaku. Aya 9 yaaki 12. Ɗum woni ko Allah wi'imo, ɓiɓɓeji maɗa njahay leydi woɓɓe, yimɓe leydi ndin gartirayɓe maccuɓe, ɓe torraɓe duuɓi 400, wato duuɓi 400. Amma mi torray ɓenɗon yimɓe gartirɓe ɓiɓɓeji maɗa maccuɓe. Gaɗa majum ɓe mburtoto leydi ndin, ɓe mawninayam nder leydi ndi'i. Ɗo Allah joomiraawo e tabbitinana annabi Ibrahim ko nde o dañaayi e cerel e wara ngel o heɓata ɓiɗɗo, ɓiɓɓe maako ngarta zuri'aari mawndi, haa ma ɓe njahay wondi leydi to ɓe ngartata maccuɓe, ɓe ngaɗay duuɓi 400 e ɓe torro nder leydi ndin. Amma Allah joomiraawo wi'i, torray ɓenɗon yimɓe gartirɓe ɓiɓɓeji maako ko taaniraaɓe maako maccuɓe, o wurtina ɓe leydi ndin, ɓe njooɗo nder leydi ndi o waɗanimo alkawal ɓe mawninamo. Aya 13. Nden Allah waɗani Ibrahim alkawal, naaduki woni ko hollata o jaɓi alkawal ngal. Nde Ibrahim dañi Isaaku gaɗa balɗe 13, o naadimo. Non Isaaku ma naadi Yakubu, Yakubu ma naadi ɓiɓɓe muɗum 12, kamɓe ngoni mama en meɗen. Ɗo e wanginana en naaduki woni ko tabbitini alkawal hakkunde Allah joomiraawo e annabi Ibrahim. Ɗo Allah joomiraawo e wi'a annabi Ibrahim, to a hoolakeyam a jaɓi alkawal ngal ngaɗan mami, to sey naada ɓiɓɓe worɓe maɗa
gaɗa balɗe 80 ngam naaduki warta tabbitinay ɗum alkawal am hakkunde am e maaɗa. En nani annabi Ibrahim bo jaɓi ko Allah joomiraawo wi'i ɗum naadi Icaaku gaɗa balɗe 80. ɗum e wanginana en carel ngel Allah joomiraawo metani annabi Ibrahim ɗum naadata yimɓe e carel ngel. Annabi Ibrahim o neɗɗo aadiliijo kuloo Allah, nden emo waɗa fuu ko Allah joomiraawo wi'imo. Annabi Ibrahim o neɗɗo mo munyal, ngam carel ngel Allah joomiraawo waɗani annabi Ibrahim alkawal hokkukimo ɓiɗɗo. E carel ngel annabi Ibrahim e debbo muɗum ɓe nawyi, ɓe ƴaɓɓake duuɓi dayngol. Amma annabi Ibrahim nder hoolaare o heɗi alkawal Allah, haa carel ngel Allah joomiraawo hebbini alkawal muɗum. Nder nayeeku maɓɓe debbo maako Saaratu dañanimo ɓiɗɗo, waato Icaaku. ɗon ma Allah joomiraawo umri annabi Ibrahim hocca ɓiyum Icaaku hirsamo ngam o sakkana joomiraawo. Amma annabi Ibrahim wanyaayi, ummi yahi ton to joomiraawo umrimo o sakkanamo ɓiiko Icaaku. gaɗa annabi Ibrahim mo'ini sakkirde, hocci Icaaku haɓɓi yowi dow sakkirde nden sorti laɓi ngam hirsa Icaaku. Amma Allah joomiraawo metani annabi Ibrahim wi'imo, Ibrahim, mi faami a neɗɗo aadiliijo gaɗoo fuu ko mbimami. Ngam non taa hirsu ɓiɗɗo maaɗa, raa njawdiri ɗon nangundi kirsaandi e battudu ɓiɗɗo maaɗa. Sey annabi Ibrahim yoofi Icaaku, nangi njawdiri ndin hirsi, sakkandini joomiraawo bo non no o umrimo. Allah barkiɗini annabi Ibrahim, o wi'i, a barkiɗinaaɗo nde a wanyaayi waɗuki ko mbimi. Mi barkiɗinte, zuriyaari maaɗa ɗuuɗay bo koode dow, ko bo njaareendi e daande maayo. Daga zuriyaari maaɗa leƴƴi duuniyaaru fuu keɓay barka. Waato Allah joomiraawo liloway annabi Iisaa diga lenyol annabi Ibrahim ngam o hisna duuniyaaru diga hakke e kiita Allah garayka nyalde jaango. Fuu kooliiɗo annabi Iisaa heɓay kisndam diga hakke muɗum e kiita Allah garayka nyalde jaango. Allah joomiraawo barkiɗini annabi Ibrahim ngam emo waɗa fuu ko Allah wi'imo. Ngam en nani annabi Ibrahim hoolake Allah nde o wi'imo nder nayeeku maako o danyay ɓiɗɗo. Annabi Ibrahim hoolake fuu ko Allah wi'imo, o bo waɗi fuu ko Allah wi'imo. Ngam non Allah barkiɗinimo. Annabi Ibrahim o neɗɗo aadiliijo, o kuloo Allah. An bandiraawo am nanoowo, ɗume ekkitiiɗa daga habaru annabi Ibrahim? ɗume haani ngaɗa nder jonde maaɗa? Allah joomiraawo walla en, ngaɗen ko o wi'ata en nder wolde maako nde nanten ɗo'o, bo non no annabi Ibrahim waɗi. Amin. To en giɗi ɓeyden nanki habaru annabi Ibrahim, sey njangen nder Attawra deftere fuɗɗoode suura 12 yaaki yeeso. Aya 9 yaaki 11. Habaru Yusufu e sakiraaɓe muɗum. Istifanus nyamri yeeso e wiiki ɓe, mama en meɗen nani lawliiru Yusufu, ɓe coorimo o warti maccuɗo nder leydi Masar. Amma Allah e wondi e maako, hisnimo daga torraaji fuu, hokkimo faamu haa Fir'auna laamiiɗo Masar andi ka maako. Fir'auna wartirimo mawɗo nder leydi Masar haa dow wuro muɗum fuu. Yusufu o gooto nder ɓiɓɓe Yakubu 12. Kanko woni pamaro nder maɓɓe, ko nde na kanko woni awtaajo on, amma kanko woni 11 on nder ɓiɓɓe worɓe. Yusufu o suka ŋarinɗo na seɗɗa, o yiɗa waɗuki ko halli ko hakke. Yusufu bo o kuloo Allah joomiraawo. Ngam non Yusufu o aadiliijo. Allah joomiraawo holli Yusufu nder koyɗol, wiiki o wartay mawɗo ko ardotoɗo dow sakiraaɓe maako. Raa koyɗi ɗi Yusufu hoyɗi dow no Allah hollirimo
o warta e mawɗo ko ardiiɗo sakiraaɓe maako. Arande Yusufu hoyɗi wiiki e ɓe kaɓɓita gawri e sakiraaɓe maako, sey haɓɓere maako ummii dari. Nden kaɓɓe sakiraaɓe maako pili haɓɓere maako ndicci e mawnina nde. Nden o ɗawti hoyɗuki wiiki o yi'i koode e lewru e naange e mawninamo. Nde Yusufu wiika nyaako muɗum e sakiraaɓe muɗum iri koyɗiɗi o hoyɗi, sey ngañaandi ɗawti nattuki hakkunde maɓɓe e sakiraaɓe maako. Ɓe ummini lawliiru ɓe ngañi Yusufu. Diga ɗon wonde hitaande nde sakiraaɓe Yusufu jahi duumal, Yusufu bo e joddi e Yakubu nyaako maɓɓe to wuro. Sey wonde nyalnde Yakubu lili Yusufu raarowa njamu sakiraaɓe muɗum to duumal. Nde sakiraaɓe Yusufu teeni Yusufu e waroya to maɓɓe, sey ɓe meti hakkunde maɓɓe ɓe mbi'i, raaton sukaa koyɗowa ngan ɗon wara. Ngam non ngare mbaren mo, kubinen mo nder ɓundu, ngi'en no koyɗol maako heewirta. Amma Rubaynu gooto nder maɓɓe yiɗaa ɓe mbara Yusufu, sey o hokki ɓe shaawari wiiki, to en mbaru bandiraawo meɗen, amma raa ɓundu ndu walaa ndiyam, en koccumo kubinen mo nder mayru. Rubaynu bo waɗu non ngam hisna Yusufu, sey ɓe njaɓi shaawari maako. Nde Yusufu yotti, sey ɓe nangimo ɓe ɓortimo, ɓe koccimo ɓe kubini nder ɓundu ndun. Ɓe njooɗii ɗon e ɓe nyaama nyamdu ndu Yusufu waddani ɓe. Sey ton ɓe ngi'i pilooɓe e ngaroya e ɓe ummani leydi Masar. Sey Yahuuza mawɗo maɓɓe wi'iɓe, riiba ɗume keɓeten to en mbari sakiraawo meɗen. Ngam non raa pilooɓe ton ngarata, en mburtinmo coorenmo. Sey ɓe mburtini Yusufu, ɓe coorimo. Pilooɓe ndillidi e Yusufu leydi Masar. Nde ɓe njotti leydi Masar, sey Footifa ardiiɗo sooji en Fir'awna soodi Yusufu daga juuɗe pilooɓe, o warti maccuɗo maako. E non Yusufu aliri dañooɓe muɗum e sakiraaɓe muɗum jooɗii leydi Masar. Amma fuu e non Allah Joomiraawo e wondi e Yusufu. Allah Joomiraawo hokki Yusufu faamu e andal ma'ana koyɗol, haa Fir'awna laamiiɗo Masar andi ka Yusufu. Raano Fir'awna andiri ka Yusufu. Nde Footifa ardiiɗo sooji en Fir'awna soodi Yusufu, wartirimo maccuɗo muɗum. Allah Joomiraawo bo e wondi e Yusufu, barkiɗini fuu kuuɗe Yusufu. Ngam daliila Yusufu, wuro Footifa ardiiɗo sooji en Fir'awna heɓi barka. En nani Yusufu o suka ngarinɗo naa seɗɗa. E ɗum ɗon, sey debbo Footifa yiɗi Yusufu walda e muɗum. Amma Yusufu wañi, wi'i waɗata fii kalluɗum ɗu'um, waɗana Joomiraawo hakke, nyaama amaana joomu wuro muɗum. Amma wonde nyalnde nde debbo Footifa yi kanum tan e Yusufu woni to wuro, sey o nangi Yusufu e sembe ngam Yusufu walda e maako. Amma Yusufu wañi, sey o nangi toggoore Yusufu e sembe. Yusufu bo ɓorti toggoore muɗum, softi doggi alimo. Nde debbo Footifa yi Yusufu jaɓaayi waɗi ko yiɗi, nde goriiko warti, sey o holli ɗum toggoore Yusufu. O wi'imo, raa suka mo ngadduɗa wari to am ngam walda e am. Amma nde mboyumi, sey o doggi o ali toggoore maako rande ɗon. Sey Footifa monni naa seɗɗa, hocci Yusufu maɓɓi to suudu cural. Nder suudu cural ma Allah Joomiraawo e wondi e Yusufu. Paamanayɗo suudu cural ngal waɗi Yusufu warti ardiiɗo maɓɓaaɓe nder suudu cural ngal. E ɗum ɗon Yusufu e nder suudu cural, sey ardiiɗo saanayɓe Fir'awna nyamdu e kokkoo Fir'awna njaram ngaɗani Fir'awna leyfi. Fir'awna bo maɓɓiɓe nder suudu cural to Yusufu woni. E ɗum ɗon wonde jemmaare sey ɓe koyɗi, ɓe ndulli ma'ana koyɗol ngol. Amma nde Yusufu wari to maɓɓe tawi e ɓe nganni, sey o ƴamiɓe ko wanni ɓe. Sey ɓe mbi'imo koyɗi maɓɓe. Kokkoo Fir'awna njaram arti wiiki koyɗol muɗum. O wi'i Yusufu, mi hoyɗi, mi yi'i lekki inabooje e calɗi tati e ɓikkoy maaki. Sey kam ƴumi ɓikkoy koy kokkumi Fir'awna ardiiɗo am yari.
Sey Yusufu wi'imo, ɗum woni ma'ana koyɗol maɗa. Gaɗa balɗe 3 Fir'auna wurtinte so'uma dow kuugal maɗa, nyamra yeeso e hokkukimo njaram. Sey Yusufu wi'imo, useni bandirawo am, ta wurtake, ta yejjitam, andinam yeeso Fir'auna, ngam min mi waɗayi leyfi keƴiɗum mi waɗa nder suudu cural. Amma nde kokkowo Fir'auna njaram wurti, ɗum so'imo dow kuugal maako, o yejjiti ga Yusufu. Nden kokkowo Fir'auna sa'e ma wi'i Yusufu koyɗol muɗum. O wi'i Yusufu, min ma mi hoyɗi, mi emi rondi kondoje ko sampoje 3 nder hondore nde dow nden e woodi sa'e feere, amma colli e nyaama ko woni to nder. Sey Yusufu wi'imo, raama ana koyɗol maɗa. Gaɗa balɗe 3 Fir'auna wurtinte, o ittanma hoore, ɗum ɓila ɓandu maɗa, colli nyaama. Non bo ɗum waɗi deydey no Yusufu hokkiɓe ma'ana koyɗi maɓɓe. Gaɗa balɗe 3 ɗum wurtini ɓe. Kokko Fir'auna njaram, Fir'auna so'imo dow kuugal maako. Kokko Fir'auna sa'e bo, Fir'auna waɗi ɗum ittanimo hoore, ɗum ɓili ɓandu maako, colli nyaami. E ɗum ɗon gaɗa duuɓi 2 Fir'auna e hoore muɗum hoyɗi. Nder modiɓɓe maako bo wala baawɗo hokkutimo ma'ana koyɗi ɗin. Sey kokko Fir'auna njaram hokkimo habaru Yusufu. Daga ɗon sey Fir'auna lili ɗum wurtinoyi Yusufu daga suudu cural. O waɗi ɗum ɓorti Yusufu kolte suudu cural. Yusufu looti ɓorna kolte boɗɗe wari yeeso Fir'auna. Sey Fir'auna wi'i Yusufu, mi nani a woodi faamu hokkuki ma'ana koyɗol. Raami hoyɗi koyɗi, amma nder modiɓɓe am wala baawɗo hokkukiyam ma'ana koyɗi ɗin. Sey Yusufu wi'i Fir'auna, Allah joomu mangu e teddungal, kanko tan wondi bawɗe hokkuki ma'ana koyɗol. Sey Fir'auna wi'i Yusufu, mi hoyɗi koyɗi 2 kulniiɗi. Koyɗol arandewol woni, mi yi'i nayi joweeɗiɗi payɗina seɗɗa, mburtoyake daga maayo Niilu e ndura. Ɗon ma sey ngimi nayi joweeɗiɗi jorɗi lammuɗi na seɗɗa. Nden sey nayi jorɗi ɗi'i moɗi nayi payɗi ɗin ɗon, amma ɗi kaaraayi. Diga ɗon sey kuylimi diga ɗeŋol. Ɗon ma sey puɗɗutumi koyɗumi, mi yi'i cammeje gawri joweeɗiɗi gooduɗe gabbe na seɗɗa. Nden sera cammeje gawri joweeɗiɗi ɗe ngala gabbe mburtoyake. Ɗe e cammeje ɗe ngala gabbe moɗi ɗen ton gooduɗe gabbe, amma ɗe kaaraayi. Diga ɗon sey kuylimi, huunde ɗum hulniyam na seɗɗa. Sey Yusufu wi'i Fir'auna, Allah joomiraawo holli Fir'auna ko waɗata yeeso ɗo, se ko wala o waɗay ɗum. Allah reene, ma'ana koyɗi maɗam fii go'o. Nayi joweeɗiɗi payɗi kaarɗi e cammeje gawri joweeɗiɗi ɗe gabbe, misaalu duuɓi joweeɗiɗi ɗi haarande. Nden nayi joweeɗiɗi lammuɗi ɗi paya e cammeje joweeɗiɗi ɗe ngala gabbe, misaalu duuɓi joweeɗiɗi ɗi weelo. Ngam non Allah reene laamiiɗo, Allah joomiraawo nder teddungal muɗum hollima ko waɗata ɗo yeeso. Waato ɗo yeeso ɗum waɗay duuɓi joweeɗiɗi ɗi haarande nder leydi Masar. Ɗon ma ɗum waɗay duuɓi joweeɗiɗi ɗi weelo. Sey Yusufu hokki Fir'auna caawori, wi'imo, ngam non Allah reene laamiiɗo, sey cuɓa yimɓe ɓe faamu, ngaɗaɓe ɓe kawrita nyamdu nder duuɓi joweeɗiɗi ɗi haarande, ɗum resa ngam duuɓi joweeɗiɗi ɗi weelo garayɗi, ngam ɗum hisna yonkiiji nder duuɓi joweeɗiɗi ɗi weelo garayɗi. Caawori ɗum bo weli Fir'auna e kokkayɓe mo caawori. Sey Fir'auna wi'i, to toye keɓeten neɗɗo mo faamu keewuɗo ruuhu Allah bo Yusufu? Ngam non sey Fir'auna wi'i Yusufu, an min kokkata ngal kuugal. Diga hande mi hokkima laamu nder leydi Masar. Diga min wala ɓurɗoma laamu. Ngam non yahu ngaɗa no mbiɗa.
sey fir'auna waɗi ɗum ɓorni yusufu kolte laamu, o waɗɗina keke puccu fir'auna ɗiɗabum. haa ɗum warti nder leydi masar e cerel ngel fir'auna tan ɓurdi yusufu laamu. yusufu warti kanko woni ɗiɗabo nder laamu masar, daga fir'auna sey kanko. e non yusufu warti mawɗo nder leydi masar. carel ngel yusufu warti mawɗo to leydi masar e mo woodi duuɓi 30 ko duuɓi 30. e nyalde nden bo fir'auna te'ani yusufu. non bo ɗum waɗi duuɓi 70 haarande. e carel ngel yusufu waɗi ɗum hawriti nyamdu ɗuɗndu naa seɗɗa nder ko ndiye gariiri nder leydi masar nder duuɓi 70 haarande. gaɗa duuɓi 70 haarande sey ɗum natti duuɓi 70 weelo. nder duuɓi ɗin ɗum waɗi hokkere kulniinde nder duuniyaaru fuu. sey weelo kallungo waɗi nder leydi masar e leyɗe duuniyaaru koriiɗe fuu. ngam non to janguɗen aya 11-12 wi'i, sey weelo kallungo waɗi nder leydi masar e leydi kan'ana fuu, ngo torri yimɓe haa mama en meɗen dulli ko nyamata. nde yakubu nani e woodi nyamdu nder leydi masar, o lili mama en meɗen ton. arande ɓe njahi ɓe ngarti. ɗo en nani nde weelo fuɗɗi nyaɗuki ko to e nder duniyaaru e ngel ton carel, yakubu nde nani habaru e woodi nyamdu to leydi masar, sey o lili ɓiɓɓe maako ɓe njaha ɓe codonowaɓe nyamdu. nde ɓiɓɓe yakubu jotti leydi masar, ɓe tawi yusufu bandiraawo maɓɓe kanko sorata nyamdu ndun. nde ɓe ngi'i yusufu ɓe ndicci haa leydi ɓe mawninimo, amma ɓe andita in sakiraawo maɓɓe yusufu mo ɓe coori. amma yusufu anditiiɓe. to en siftori ka koyɗol yusufu nde o hoyɗi wiiki, e ɓe kaɓɓida gawri e sakiraaɓe maako, sey haɓɓere maako ummi dari, kaɓɓe sakiraawo maako bo filiinde maako ndicci e mawnina nde. lallay ɗo koyɗol maako heewi. en nani no sakiraaɓe yusufu ngari ɗaɓɓutuki nyamdu to maako, ɓe ndicci haa leydi e ɓe mawninamo. amma sakiraaɓe maako ɓe nginno mbara yusufu e ɓe mbi'a, ngare mbaren koyɗowa ngan ɗon, ngi'en no koyɗol maako heewirta. bandiraaɓe am, to Allah joomiraawo siryake fii waɗay, walaa ɓii aadama kaɗayɗo ɗum waɗuki. yusufu nde yi sakiraaɓe muɗum o anditi ɓe, amma ɓe anditayimo. sey yusufu fondi ɓe, metani ɓe nder boliiɗe nyaɗɗe, o wiɓe, mi hoolaaki on, onon on daarooɓe sirru leydi. amma sakiraaɓe yusufu mbi'i, naa ɗum non, minon min yimɓe ɓe goonga, min ngaru ngam min sooda nyamdu tan. minon min ɓiɓɓe neɗɗo go'oto, min 12 to nyaako amin, awtaajo amin e wondi e nyaako amin to wuro, go'oto on bo maayi. waato e ɓe meta dow yusufu on ɗon, ɓe anda bo in yusufu on ɓe meddata. sey yusufu fondiɓe ngam tabbitina goonga maɓɓe, o wiɓe, lallay onon on daarooɓe sirru leydi. ngam non mi nangay on mi haɓɓa on ɗo'o, sey to on lili gooto moɗon yaha waddo awtaajo moɗon. sey yusufu nangi ɓe, maɓɓi ɓe nder suudu cural, ɓe mbaali balɗe 3, nden o wurtinoyiɓe. o wiɓe, to on tabbitini goonga mbi'oton, mi maɓɓay gooto nder moɗon, onon koriiɓe koton, sey to on gaddoyi awtaajo moɗon, ngam ɗum tabbitina ko mbi'oton ɗum goonga. non bo ɗum waɗi. yusufu nangi saaminu pamaro nder maɓɓe, haɓɓi mo e gite maɓɓe. diga ɗon o waɗi ɗum fondani ɓe nyamdu, o hokki ɓe ngam ɓe koota. amma sey yusufu waɗi ɗum so'ani ɓe ceede maɓɓe nder nyamkiki ɗum fondani ɓe. sakiraaɓe yusufu e nder laawol so'aaki wuro, sey go'oto maɓɓe fifti nyamki muɗum ngam hokka mbabba muɗum ko nyamata. sey yi'i ceede muɗum nder nyamkiki ɗum fondani ɗum, sey o noddi bandiraaɓe maako o wi'i, raa ɗum wattitaniyam ceede am nder nyamki am. sey ɓe ngaɗi ka hayɗinki. gaɗa ɓe kooti wuro, ɓe ɗiiwitani yakubu nyaako maɓɓe fuu ko waɗi.
nden ɓe fifti nyamdu maɓɓe ɓe ngayli. Non no ɓe ngayliri, sey koo moye maɓɓe yi'i ceede muɗum. Ɓe fuu maɓɓe fii ɗum hayɗini ɓe. Gaɗa ɗum waali, ɓe nyaami nyamdu ndu re'i. Sey Yakubu fuɗɗiti noddi ɓe wi'i, njahe leydi Masar ngam keɓonon en nyamdu. Sey ɓe mbi'i Yakubu nyaako maɓɓe, neɗɗo on faa wi'imin, to min co'odaaki e awtaajo amin, min keɓata yiikimo ma hakkodu o hokkamin nyamdu. Sey ɓernde Yakubu mettina seɗɗa, wi'iɓe, ngam ɗume mbiɗon mo on ngoodi awtaajo to wuro? On gaɗiyam mi dulli Yusufu e Saaminu, jooni ma on giɗi mi dulla Bilyaminu. Ngam ɗum waɗoto o halkoye ton. Diga ɗon Yakubu hocci Bilyaminu awtaajo maɓɓe, hokki ɓe ɓe njaada. Nde ɓe njotti Masar, nde Yusufu yi minyiraawo muɗum Bilyaminu, sey o nani belɗum na seɗɗa. Sey Yusufu ƴami ɓe njamu nyaako maɓɓe, o hocci ɓe o yaari wuro muɗum. Amma sakiraaɓe Yusufu anda Yusufu, e ɓe kula. Yusufu hokki ɓe nyamdu ɓe nyaami, e ɓe kayɗina. Gaɗa ɓe nyaami nyamdu, sey Yusufu waɗi ɗum fondani ɓe nyamki, ɓe nangi laawol. Ngam Yusufu fonda ɓe, sey o waɗi maccuɗo maako, hocca jardugel muɗum, wattangel nder nyamdu Bilyaminu minyiiko. Gaɗa sakiraaɓe Yusufu ngoɗɗini, sey Yusufu lili maccuɗo muɗum tokkitooɓe. Nde maccuɗo Yusufu hewtoyiɓe, sey o wi'iɓe, ngam ɗume nyaamoton amaana jowmu wuro am? O hokki on nyamdu on nyaami, o fondani on nyamki ngam koton, nden o hokki on caafu, ɗum ɗon fuu heƴaayi on, sey ngujjanonmo jardugel. Sey sakiraaɓe Yusufu mbi'imo, Allah hoyna min gaɗa iri ɗu'um, minon naa min wuyɓe. Ngam non waru raaru, mo ɗum tawi jardugel ngel nder nyamdu muɗum, almin fuu min garta maccuɓe Yusufu. Sey o wiɓe, to mi jaɓi ko mbiɗon. Koo moye fitti nyamdu muɗum, o fuɗɗi raaruki diga mawɗo maɓɓe har pamaro maɓɓe. Sey o wari o tawi jardugel ngel nder nyamdu Bilyaminu. Diga ɗon ɓerɗe maɓɓe taƴi, ɓe kultori na seɗɗa. Sey maccuɗo Yusufu soƴƴi ɓe to Yusufu. Nde ɓe coƴƴi to Yusufu, sey Yahuza mawɗo maɓɓe wi'imo fuu no ɓe ngaadi e nyaako maɓɓe. Dicci tori Yusufu wi'i, Allah reene, ko min ummoyo, de kernyaako amin yofani min Bilyaminu min garda, ngam e mo hula to goɗɗum heɓa mo. Sey mbimomi, o hokka min Bilyaminu min garda. To goɗɗum heɓimo, min mi hocci alkawal ɗum ɗaɓɓita hakke maako to am. Ngam non Allah reene, to min kootidayi e Bilyaminu, min bardaymo e mettam ɓeram. Waɗu munyal, e mi toroma, yofan min Bilyaminu, min mi jooɗoto e mbattudi maako. Nde Yusufu nani non, jurumɗum maɓɓe nangimo, o yiɗi o woya. Sey o wi'i masaranko'en gonɓe ɗon, ɓe mburto yaasi. Gaɗa ɓe mburtake, sey Yusufu woyi sembe, haa masaranko'en gonɓe yaasi nani bojji maako. Sey e yaadu maɓɓe ɗiɗawru, Yusufu holli ɓe o sakiraawo maɓɓe. Ngam non ɗo to janguɗen, aya 13 yaaki 15 wi'i, e yaadu maɓɓe ɗiɗawru, Yusufu holli ɓe o sakiraawo maɓɓe. Sey o wi'i sakiraaɓe maako, min woni Yusufu sakiraawo moɗon mo cooruɗon, amma to on kulu, ko nanon mone ko ngaɗuɗon. Ngam Allah joomiraawo e hoore muɗum siryi non waɗa, ngam mi wara mi hisna yonkiiji moɗon e yonkiiji yimɓe fuu nder duuniyaaru daga weelo kallungo. Fii ɗum hulni sakiraaɓe Yusufu, ɓe mbaawayi ɓe meti. Sey Yusufu wi'i sakiraaɓe muɗum, to on kulu, ɓatoye to am. Sey Yusufu wuundi minyiraawo muɗum Bilyaminu, o waɗi ka bojji. Non ma o wuundi sakiraaɓe maako fuu, o waɗi ka bojji. Sey Yusufu andini Fir'auna, sakiraaɓe muɗum ngari. Fir'auna e kokkayɓe mo caawori bo nani belɗum na seɗɗa. Diga ɗon sey Yusufu wi'iɓe, Allah joomiraawo nder teddungal muɗum e bawɗe muɗum wartirimo mawɗo nder leydi Masar. Ngam non
ɓe njaha ɓe mbiyake nyaako maɓɓe Yakubu ko Allah Joomiraawo waɗani mo. Nden Isufu liliɓe ɓe ngaddoya nyaako muɗum Yakubu e wuro muɗum fuu. Nde sakiraaɓe Yusufu mbi nyaako maɓɓe Yakubu, Yusufu e woodi yonki. Yakubu jaɓaayi, amma nde Yakubu yi'i caafu ɗum Yusufu lildoyi mo e keekeeji ɗi Yusufu lildoyi ngam ɗum hocca mo, sey o jaɓi o tabbitini Yusufu e woodi yonki. Sey Yakubu yahi leydi Masar, o maayi ton kanko e maama'en meɗen. E non Yakubu e ɓiɓɓe muɗum e iyaalu muɗum fuu njahiri leydi Masar. Yusufu o neɗɗo aadiliijo, kuloo Allah Joomiraawo. Yusufu o yiɗaa waɗuki hakke. Ko nde debbo Fir'auna yiɗi walda e maako, amma Yusufu wanyi, ngam o yiɗaa waɗuki ko halli, o nyaama amaana joomu wuro maako, o waɗana Allah hakke. Yusufu o neɗɗo jaafotooɗo, ngam o yaafanake sakiraaɓe maako kalluɗum ɗum ɓe ngaɗanimo. Yusufu waataaki halleende e halleende, amma o waatani ɓe halleende e boɗɗum. Ɗo en gi'i e leydi Masar to Yusufu sooda, Allah mawnini Yusufu, wartirimo mawɗo nder leydi ndin. Yusufu wartimo barka, o hisni duniyaaru diga weelo e ngel ton carel. To a yiɗi ɗawta nanki habaru Yusufu, sey njanga nder Attawra deftere fuɗɗoode suura 37 yaaki 50. Bandiraaɓe am, ko haani ekkitoɗen diga ngikku Yusufu? Allah Joomiraawo e ekkitina en ɗo, to en kallan goɗɗo bo non no sakiraaɓe Yusufu kallanimo, ngam halleende wooɗa. Ko gaɗanta goɗɗo to hallaniima? To goɓɓe ngaɗani en ko wooɗa, sey njaafoɗen ɓe. A waɗana goɗɗo halleende? Sey paama ɗo o wiiki, to a waɗana goɗɗo halleende, Allah Joomiraawo waaway waylita halleende nden dow maaɗa. Allah Joomiraawo walla en ekkitoɗen diga ngikku Yusufu. Ngarten ɓe ngikku Yusufu. Amin.